sababu dendal ɗo hande ko yuɓɓinde kolol jeeɗi biwol manditare yewtere damal gandal yewtere yaltore e haalirde Goudiri FM capanɗe jeenayyi e joyi toɓɓere goho ngollo kolol noon eɗen mbawi wiide dañi wone saabu bandiraɓe ɓurdunkoɓe foof jalti tawtorama kono kadi eɗen gandi hilifaɓe men to banggue leñol ngol gaari tawtorama Alaji Abou Ndiaye immoy ha toon e Madina Gounass Alaji Hammet Amadou Ly immoy Dakar Alaji Ibrahima Saydou Dia e seteji kala moon hen foof addi ko seteji molanaɗi moole gam tawtorede ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko kolol jeeɗi biwol kono ko ɓuuri en welde hen ko toɓɓere nde no nde ardi e saaha mum ni woni dendiragal gam ñimnude jaam e nder rendo no ceernajo Alaji Hammet Amadou Ly uniri ndeɗo rogere ha bandiraɓe foof dañi hen nafoore wadde en gandi hande o so tawi en kutorima dendiragal hay caɗele gote mbaɗata e nder leydi ndi hay caɗele gote mbaɗata e nder rendo men waɗata e guure ɗe waɗata hay nokku saabu dakkete dendiragal adduno ɗum ni ko gam ñimnude jaam tugnaɗe ko haali ko adduno ɗum ko gam ñimnude jaam wadde en gandi enen foof hande eɗen poti wattude hakkillaji e rango ngo faade e rendo ngo ko mbatten hakkillaji men ganden dendiragal deke ko joguitadi ndi ganduɗa hande o sen kutorima ɗum tan en poolat to haare fitinaji ñifat caɗele ñifat rendoji ɗi kala noye mbawi wonde sen kudorima dendiragal ene wawi ittude ɗo caɗele saabu en nani ceernajo ko haali hen ene labti no fewi temo eɗen gandi paɗen koye sumgoji hoorejo leydi Sénégal waɗata ko nogas e joyi colte walla le 25 février paaɗo natti woɗɗude on saaha eɗen gandi leydi ndi ene jiiɓino dumunaji ne ɓenni ɗo kono noon holno mbaɗeten ha kutoroɗen dendiragal cafren ndeɗo saɗede te kadi ene gasa hande ko moni foof nayi ɗo so tawi ka pullo aɗa miijino janggo e jaam habde e joola saabu bolle puyɗe mataw ma wi accumi ren toon dake so tawi ka séréer saɗa miijino habde pullo walla pullo ne miiji habde séréer ma wi ahan minen dake min potani habde te to immi to ene woɗɗi sababu cuɓugol toɓɓere nde ko andude eɗen payi e sumgoji kulɓiniɗi ɗum noon sen kutorima dendiragal foof kadi ɓennade jaam Alaji Hammet Amadou Ly haali nane wonta yimɓeɓe walla landaji ɗi gonta e yanodirde ko minen mbawi on ala ko minen mbawi on min pi on ala on piyani min on gujjude e ko nandi hen e ko nandi hen foof wonta jaam e jaleɗe ko ɗum kadi ñaguiɗen ñaganɗen Sénégal ñaganɗen Afrique aduna foof ɗum noon ko weltanade bandiraɓeɓe yettudeɓe kamɓe kala jardeɓe kamɓe kala so wona onon Amadou Djibari Sousa gembanade ɗum ɗo e kala to min jeehi e wonɓe ganduɗa guitti balle mum gaddi ɓe mi anda ɓe mi meeɗa yiide ɓundunkoɓe Allah jarama on jarama ko Allah jogui jobdi yo Allah yoɓon ene gonɗi ko Mamadou Samba Diop Baba leñol wiyata leñol wonata ha sidi ko seeɗa yalkal tampanɗen leñol ngol so tawi leñol ngol yooɓi en ɗum ɗo foof seeɗa yalkal ɗo ɗum noon ne ɓeyda en sembe ene ɓeyda en pellital ene ɓeyda en darde ene ɓeyda en hankkadi jamma e ñalawma ɓurde gollande leñol ngol ɗum noon Allah jarama on jarama jaydiyankoɓe fasiraɓe Allah jarama on jarama hay goto moon yoɓaka ɗo